Ko Miriam Makeba o wiyetee, ko debbo yimoowo Afrik Sidnaajo, lorlirnooɗo welugol daande e dartagol njaggu Porto hino wiyee apartheid. Caggal o raɗeede Afrique du Sud, ko Dalaba o honnanoo. El Hadj Ibrahima Sori Diallo, noddirteeɗo Cheb Sori, hooreejo sukaaɓe Dalaba, e hitaande nde Miriam Makeba jaɓɓanoo leydi Guinée, himo holli ko sabu honɗum oo yimoowo lolluɗo suɓornoo hoɗugol Dalaba haa o darni toon suudu labaandu. Min fewndo nden ñande, ko min woni hoore sukaaɓe ɓen Dalaba ɗo. Président Sékou Touré inni mo Miriam. O inni en yahii Lagine fof, en yii Lagine. O inni Lagine welii ma, o inni Lagine welii lan. Seede mum mi yii ma e Lagine. Goɗɗo jombay lan Lagine ɗo. Président inni mo jooni non e nder ko hayliɗen kon fof, a yii ko zone ji nayi. Lagine ɗo haray ko honto ɓuran ma? Miriam miijitaaki. O inni ko Dalaba. Président inni fii honɗum Dalaba? O inni go'o go'o, yimɓe ɓen jaɓɓi lan ɗon moƴƴa. Ɗiɗi ɗiɗi, ɓe weltii hiirde nden. Tati tati, ɗon ɓuuɓol ngol mi heɓi ɗon ngol, mbalndi ndi mi heɓi ɗon ndin, nduu suudu ndu yi'uɗaa. So a yii no nduu suudu fewndo ndu moƴƴinaa, a taway no yurmi ka ndu waɗi ɗo fewndo ɗo. Nduu suudu ko ndu terrasse yaajuɗo, salon marɗo yanji, samburji ɗiɗi, mo kala hino mari takkitorde e kuriiru marndu piiji ɗin fow. Oumar Teli Diallo, halfinaaɗo nduu suudu Miriam Makeba fewndo hannde, hino jinndina en e nder mayru. Terrasse suudu makko wonɗen, kanko Miriam Makeba. Ɗo piiji buy waɗeteno ɗo. Wano ni si ko ñalorma, mo heɓi hoɓɓe, mo yaltina julle ɗen, e poteeji fof woni e ɗo, jooɗe, fije, jale. Si tawi woni ko répétition, ɗum kadi ɓe aray ɗo ɓe répéta, fije, jale. Yimɓe aray, iwray partout ara ɗo. Goɗɗum ɓe aray taabal ngal hedde ɗo. Wattuuji goo ɓe aray taabal ngal hedde ɗo. Patronji buy, wano hay président ɓe buy kadi arii ɗo. A yii ko ɗo o yaltirayno, ngal baafal ɗo o yaltirayno. Wutta ɗo o ara ga. Ina ngen no, si no liƴƴota noon, hare ɗon ɓuri fotude. Hendu kadi no woodi ɓuuɓundu. Ɗo ka kuriiru wonɗen. Ko ɗo ñaameteeji ɗin defeteno. E ka yiiɗaa ɗo, ino ɗum ɗo, ɗum on. Ɗum ɗo woni fii defirɗum ɗum ni. E o ɗo. Ɗum ɗo kadi ko defirɗo ni. A yii ɗo ka? No. Golleten won taƴitugol tew e porto kartare fof ko ɗo. Bon, ɗum ɗo ko frigo makko on ni, fii ka piiji ñaameteeji marete, ko tewat bonu. Ko yiɗaa ɗo ko maafeeji marete. Ahan, batte maafeeji bonu ga. Ayi. Ɗum ɗo, ayi, conndi ni hino piiji buy no nder ga. Kono ɓa jooni Allah waɗi o alaa ga jooni huutoraaka no jooɗii ɗo. Buy defii ɗo. Salon makko on woni ɗo. Ayi hino photo makko on ɗo. Hino ɗo ayi taabal ngal ɗo, ayi julɗe ne ko ɗo ɓe ñaamayno. Woɓɓe kadi si ari ko ɗo wonta. Si mo ɗo o mankata yimɓe. Ka yiɗaa ɗo ko moƴƴu ngun boni ɗon. Ɗon ko ɗon wonno bibliothèque makko on. Kono moƴƴu ngun ñaami leɗɗe ɗen. Boni, mi sottini, mi addiri kanuma ɗo. Ayi julɗe makko ɗen ɗo. Ayi nde jullere ɗo. Nde ɗo alaa pontin. No yirɗaa nde ni nde pontin alaa e mayre. O photo ɗo, ay ka livre ji mo woodi. Ka o moori jubaade, ɗum ɗo ko jubaade o wiyetee. Ko moori ɗo ko. Miɗo anndi mo noon ado ndu suudu ɗo darneede. Ko en 1970 ndu ɗo darna. Defte makko ɗen no, ɗe huutorayno ɗen. Mooƴu ngun, ɓaa mi tawi no bonniiɗa, mi fuɗɗike mooƴude, mi sottini ɗo, mi addi gaane, mi mari ɗo. Chambre makko on woni ɗo. A yii danki kin ɗo. A yii photo makko on kadi ɗo. Kado o okka ɗum ɗo. Guntu ɓeynata ɗum ɗo, ko saña ɗum. Woɓɓe ina debe hoy. Ɗum ɗo ko horde. Fayda gundooji makko goo, si tawi mo waɗde mi tawataake ɗum ɗon nder ga. Fof ka suudu makko ni, ko chambre makko ni. Ko ɗon moodi makko waalayno. No telmile. Ka douze chambre, o chambre ɗo wonɗen. Mamadou Dayimou Diallo, ɗowro tourisme, hino noddire guide touristique ko fransire e o préfecture Dalaba, hino tori adunaaru ndun fow dandugol ndu suudu martaba. E sinano wano ɓee ɗo no woniri gaani ɓe gardien ɓe ɗo, haray no fayda hay fus lutta ga. Fayɓe ɓen, ɓe miijoto alaa wo ko alaa ga. Ɓe ara ɓe ƴetta. Ko yo jamaa on fow mo kala yo daro, dadito, ndaara no dandira ndu suudu yeebagol ko ɓuri ni. E kala marɗo feere immorde e saare Dalaba nden ɗo, e Fuuta Jaloo, e nder Lagine en fow, e Afrik on, haa e aduna on fow, e haray men anndini ɓe ndu suudu ɗo hino yeebaade. E ɓay ndu ɗo ko innetee kon e nokkuure adunayankoore ni. Afrique du Sud hiɓe humpiti fii mayru muraadu moƴƴuru nde tawde e iw 99 haa ka wonɗen ɗo, kala ambassadeur jo arɗo Guinée, hara ko iwɗo Afrique du Sud, e ɓe aray haa ɓe hewta ɗo. Anndintina wonndema hara ndu suudu hino tammbitano no haaniri, haray no hooreeɓe leydi Gine ɓen hino heɓirde ndu kaalise fota. Mamadou Diongassi Ba, iwruɗo Dalaba, RFI. Tanda.